alert info haray ko fewndi haray ko mane ya kadi ngani ko to wal bala won kay wadi goddo wanda ko jelo maayi ko wa wali prononcé are non ha bino to no mane ya haray hande kadi be haynike ko fello mane ya tigi o yata 50 cm ino fecci dum kan fala unade haray non be holli wata jama on église muradu kala wonti be nden ko do poto tondo say ngandi ko ya ko fello mona nango hiwi ko ya ko fello mona nango felndi ko ya fina famiro do mon kabul makadi wodondira don kadi e ko ya ko mon sifas dum pelle tun anturi ko ya joni mi ko le pelle hudi hare wayni ke fello go kay dabbitike hare non be hinni jama wombe don be do be gono kurane fondo saydo plus vite que possible hare o ndara na hore mo fotoji ndo holli de fello go kay dabbitike koya ko pelle pelle kurndi koya andude koya be fonandi haray mi adorai toujours yentite taw en seul fois alert info haray ko fewndi haray ko mane ya kadi ngandi ko to wal bala won kay wadi goddo wanda ko jelo maayi gouvernement wa wali prononcé are non ha bino autorité no mane ya haray hande kadi be haynike ko fello mane ya tigi o yata 50 cm ino fecci dum kan fala unade haray non be holli wata jama on église muradu kala wonti be nden ko do poto fondo say o ngandi ko ya ko fello mona nango hiwi ko ya ko fello mona nango felndi ko ya fina famiro do mon kabul makadi wodondira don kadi e ko ya ko mon sifas dum pelle tun anturi ko ya joni mi ko le pelle hudi hare ko wayni ke fello ko kay dabbitike hare non be hinni jama wombe don be do be gono kurane fondo saydo plus vite que possible hare o ndara na hore mo fotoji ndo holli de fello ko kay dabbitike ko ya ko pelle pelle kurndi ko ya andude ko ya be fonandi haray mi adorai taw hiwragol jamala genen fo mi hiwrobe ko yaben mede tori alla ko fe'i ko maneya yo alla irno fe'imbe ben non ya fobe wattidabe ya fabe yo alla lontinambe ko buri e mojude yo alla dandube bone lette jango yo alla hawrindimbe sahaba yo alla okkube aljanna yo alla yo jam jabbobe ko dum wawden gido ma si perdi wonki mum dimmoje ma mo nabududa madum biddo ma bibbe ma be ngure ma si lutti sifade muydi alla do haray ko toroto den alla ko alla hirno be yafo wattida be yafabe ko dum wawden wadande be ko du'a e sadakaji donc haray hikkina don yo alla hirno be yafo wattida be yafabe parce que no yurmi yafi idi kerol ko neddo goto perdata bibbe jeddo madum be nguli jeedidi jeetati madum be nguli sappo e joyi donc yo alla newnu c'est kaka bawgal makko jabborobe non aljanna parce que ko alla muyi kon hunde wawata yawtude ɗum si feƴƴi ɗon mi yewtay ɓe koyaɓen mi yewtay kadi ɓe jamala guine on yoɓe accu darnugol e ley pelle ko tawata kaaje no tuntodiri dow ɓe darna ley yoɓe accu ɗum ɗum moƴƴa ko évitete ɗum noon autorité on si andinali ɓe ɗum noon kamɓe ɓe yiyan ɗum ɗon hoore maɓɓe ara ɓe darnali e ley parawoy ɓe darnali ko tawata si ndiyan ari waɗay déga parce que si ndiyan kadi ari en yi ko feƴƴi ko lambaji ɗe balla ɗo waare ya on ton en yi ndiyan nan ari ko naati yooli ay ɓe liɓi cuuɗi ɗi ŋewre ɓe ngoli ɓeɓen donc hoɗugol no moƴƴi e nokkure kono na hoɗugol kadi ko hoɗi wo ɗum ko évitete ɗum yo allah newnu ɓe feƴƴimɓe ɗo hirnoɓe yaafo ko ɗum ɓuri faago ɗum faale ɗen si feƴƴi ɗon kadi en yewtay kadi fayin en yi leydi ndi no feccade côtéji go kadi hette ko ya on ton kadi ka komin ndi donc éviter nini nokkuje ɗen éviter ɗon en yii noon nini machine ji naɓaɗi ɗin noon kadi ɗuuɗa laamugu no faible den on aide ɗon gouvernement on fus waɗali donc haray ko jama duwa tambitade jamala guinon maruɓe jawle ɓen duwa yaade wallitoɓen noon anden enen kadi ko ɗum nowni solidarité c'est ça la solidarité ko en wallodir na en accituɓeɗa tun innen ɓay ɓe heeɓi ɗum noon donc na bakkatu fu ɓe allah to muyaniɓe on yoɓe lutte nder ɗum noon sina ɗum si ɓe andu noon de jamma waɗayno ɗum noon ɓe walatano ɗon
donc ko yiduda wo ko yiduda ko wonki maki mburda yidde yo sofogal donc yo Allah hirno ben no yafa wattida be yafabe autorité on jaasi mo an autorité on naadum do mapini be autorité on wana arugo wallito himbe wombe ben kander leydi ton parce que yi hay rewbe wonnobe ton debbo gon tay ton mo humpondirede e pay ko ngota iben non ko der leydi ben non humpondirede ko der leydi ton alors que de ngande donc ko watta ngo ila moƴƴa eden en toɓɓere ɗon fama moƴƴa anda way jama on do vraiment ndo yurmi satti yafi idi kerol ko miyata ɗum non no wadde donc ko minata yo Allah okkuɓen noon aljanna si ɗum noon feƴƴi en yewta ɗo toɓɓe yiide ɗe otoje gorondirɗe ɗo wonɗe wadde ɗi propagande ɗo yaha o wat délégation ji Mamadi Doumbouya ɗin ande jama hande ko fewniren ɗo programme jini fof no sattiriɓe en yiide kadi ko ɓillare en donc ko minata nini wattani hiila en fof meɗen anden si koyen tammodir donc koyen tammodir ko ɗum ɓuri moƴƴande en sen tammodirali ara e moƴƴa donc tammodiren en fof meɗen ande wawi leydi meɗen nin koyen fof meɗen jendi donc sen accudu ɓeeɗa e hoore muɗum mi yiɗo ɓatakuru ko tawata union africain on alertiɗo dérive autoritaire après la suspension des partis politiques donc kamɓe kadi ɓe waɗi ɗon ɓatakuru kono vraiment ɓe acci ha le trop tard a fait jouer son rôle si ɓe kamɓe kadi ɓe yalti ɗo a sikkata union africaine woodi a sikkata CEDEAO no woodi donc communauté internationale no woodi donc a sikkata cour suprême no woodi kono ɗiɗo fof hawtidurike hande kadi wastayi hande kadi ala alors que ɓe si indépendant ji maɓɓe hewti ɓe fetayi donc wattani hilam ndemmo toɓɓere ɗon lagine no juude ni no traverse ni ko satti yo Allah newnange leydi meɗen diwanota vraiment régime Mamadi Doumbouya ngaddi en kon sikkatano vraiment sina yimɓe no maayi sina yimɓe no yooli sina leydi no dimbi sina bagage ji no incendie ji no waɗi ko ɗum toon wadde ka leydi meɗen donc yo Allah hawrinde en sahaba danna en boni ɗum ɗo ɗo yurmi daare pay koye jogiti koye peelje pay koye jogiti koye martoje pay koye jogiti koye ɓe sukaɓe ɗo goto e ɓeɗo duwano karde battolo nde nokkure ɗo ko autorité on duwano arde sécurise nde ɗo taw haray filmetake haray filmetanoke si arena ɗo o pet waɗa ɗo filmage ko kumpitan ma ɗum reflet guine ma ɗum kabaruji ko ɓen adduwano arde ɗo ma guine mate ma fuuta kamen duwa arde ɗo waɗa filmage holla jama o mais goto kala duwaka arde ɗo waɗa filmage ɗum ko interdit si faɗi bilanji ɗo si waɗi par ce que ɗum ɗo si woɓɓe yi ɗum ɗo no wawi opération no wawi yande hoore maɓɓe ɓe yana goɗɗo ɓenguma a nana himo noddama himo ko nder leydi an yiɗa dogal a wuuri kan kadi mo ley to mo wuuri hara ko sabu mankede e sabu angal edde ha waɗi ha wayno nder ton sina ɗum mo wawi ƴawtinede ɗo wonki makke heddade nder ton min meɗen halli ko neɗɗo halkiɗo ko tawatan ko halkata ko dandatamo kon halkareno ɗo par ce que ɓeɗo o jama on en yiɓe ɗo na sago maɓɓe wonire ton mais en yii jama on acciɗi ɓe hoore maɓɓe wona ɗum ɗo mapini CNRD wona ɗum ɗo mapini ɗo hande siko ko menen komin wonno siko ɗum ɗo wonno on yiiɗo hay France ɓayi o ya ƴawi sénégalais jo ka ko wonno o ƴawi o soofi kumpay kon o debbo e incendie wonno ɗo wanno ɗon Paris Emmanuel Macron tikiri geppi noddimo jippi ari ha tawimo ɓe yewtidi kankadi o déplacé o yaha ɓe yewti fiyonu par ce que o soofi sabu tum wonki gote e oɗo ɗon plus de des centaines de personnes ka nder leydi ɗo en anda ko jelo exactement woni nder ɗon cuuɗi jelu bâtiment ji jelu no suddi leyɗo ko leydi moranade ari yani ɗo ndi daɓɓiti ndi sorti on nani hay Usa Abdallah mon mbiya ko ɓeyta ko duuɓi ɗan ndiyam on ɗan arde ɗo fof no sakke e nder ndi leydi no gasa ko ɗum waɗi yaade ndi boɓɓiti ɗum nder ndi fetti ndiyani hoore ɗo jama acce yewtiniran en gonga ɗo ɓeɗo ɓe lutti tun nder ton ɓe maayi tun ɓe lutti nder ton e hoorele kadi ɓe wawene dandede ɗum par ce que ɗum ɗo ko duwa jemma duwano addede ɗum yaltina ɓen